Voilà, assalamu alaikum mi hiro makala inde mo ngi turu mum hande kadi hewti ke émission men ade 224 DJ Lamzo tous les mardis et tous les samedis ko ni yarata hare salminen wona régie wonbe sabwa hande hewtiden do salminen dal kala gollowe télé on e kala neddo man dawar man kadi hinno nawni torande mo Allah yo Allah ndikki ngon digi kala man dawar ma kany kadi hinno jang butte mo tawngol Allah kan kadi yo Allah burtumo jawnugol heɓa golle ko wawa gollugol salmina dal kala wono dargo Jama TV ante hande kadi hewdi ko émission men ade 224 DJ Lamzo hande noon ko émission total variété musique total parce que andi variété woɓɓe jatteñorande noon kono ha joni en continue e ɗum ɗon eɗon andi DJ Lamzo ko fi fof DJ Lamzo dali ko fi fof haray de wayagon daren morceau mista mboma arten ko plateau men ade 224 en de mari invité ɓe après waɗen présente kol invité ɓe non andi hande ko hande may Mr Mboma ça fait mal idée moi non vraiment ni kodo ko no wadi kodo wodi ko dirabe bu wala ta miñang wala ta hetti mi dal ko du wadi be na mi ani woma go no inna o si koto ma hebi galle an kadi wakkale heba galle to koto ma hebi be ngo wakkale heba be ngo na habuto koto ma ay wasirona are no mo jale Mboma de wadegal mom lumi def nice quoi mashallah wona samne ndo wona grand alpha depuis Malika be fo samne be foto wana sera samne non kan wona garam Moussa kankadi mo jodi do e ngor mo darde Jama TV samne dal kala no dargo Jama TV de dinam be labe ha be leluma be tembi Madina be Thiaroy dali tunturung je sok gonno hodo gonne sit soko manda ko sit soko dum ko nder labe woni haray MTM me way hotugol do haray mi wawa yurgo mi accita be hurano en téléspectateur ben dalgo Jama TV be ngandi tous les samedis et tous les mardis hiden do émission men at 250 DJ Lamzo haray matora o hikkodo hedega haray assalamu alaikum grand. Ok, assalamu alaikum, mi salmini on fo modon mi lando onodent mi do hiro Jama TV fo kadi on fo modon mi accale on kadi haray toujours kam den hewti do kadi onodent telan ka Jama TV do kadi wadugo kadi welo kadi wadugol faya wadugol welo faya haray la wayni gol awal petande go inde manden ara inde nen go no sa inde go kasi la première fois donc adre Jama TV ou bien non c'est la première fois mais Jama TV haray wala fansi be inde nen haray ko Beni Ba kadi quoi Beni Ba awjina anino yetta ba be wujja e wodi yetta radio on wujjila yetta ba wujjila isa so hande ay lam puso do hande mi puso kila to ha do lam puso de hande Sena to Diallo dani ko ande fo anda mi pusi ande ko Kim Jono wadi ko Kim Jono moƴƴa ok angadi garam mi artema mi salminama. Ok, toujours ay mi présente kadi sirno kadi Mr Boy kadi ko avant tout na hiwro kadi Jama TV kadi golle mabbe ne kadi no foti no laba kadi ko walitade kadi Jama kadi ko toujours ko men kadi ko burtu wallindirde kadi ko parce que hunde mo sida jokkinde mo ida hiidi kadi Jama do ma walitade kadi ko avant tout to mi ala la hiwro kadi fans groupe Jama ko en fait kadi positive boy on fo kadi ko ok voilà après ngatta e groupe Jama ko on dun don ni taw ko onnon ko hirondir gangal wana mais lani kadi hande dawa ton hawju do dali andi anke be wana do émission laba e poy hande do laba poy hande ma DJ jono ga o woni DJ ko men esiraɓe noon kono mi rawol go goɗɗo gono ton andi esiraɓe an na wolle bonna inde den ton do waɗe tun doy to so Allah jaɓi en nabi day ha mo kala ko ber ko andi don kala ko anda don kadi haada don adna ko sabla ko sabu on fami tan que groupe fo no andi groupe artiste ya wonde groupe groupe on to tama sese na don kadi woɓɓe buyno do andide tun kañum jippina jawna comme jawana Kim Joni wayno hande ta no dema ina wani mo andama no tako andi ada no labaga ok tig ko non objet mon tig objet mon ko musique on watton ga wala ko ne mo watton ok no men mom musique me watta quoi en fait musique watton ça fait woni année gila onde année non ko fin 2022 men fuddi quoi fin 2022 côté décembre yoy non andi non côté décembre non exact Lamzo dal an kala ko année fuddi jagal minute année ngon minama ko 2018 mi fuddi année minama mois de septembre harana denna boko fijita pere denna bode ko premier soir an ko septembre mi wadi Miami le 15 septembre dum yejita dum neddo hunde jokkoda den
o gonga non muside ko non wonde jokko danga do an ko an mo dande ko soin ko mois de mo fudida ok grand angadi comment dire beni ay ko jame ga mandi beni ay ko no woni ko seda rek ko nyamo falde ka jango wade do to wona ra comment dire ko on wadi han sabu na da affaire musique ko no musique na da musique ok DJ Lamzo nani question man fotina la bakadi ara musique dal mi ngon depuis tampay ko yagal musique mom finum tay no ko bernan kadi quoi parce que ma bambe he woli haron ki ben darbe tay musique on wela lan kadi quoi be sel de langue mon kadi ari mi ma bambe fo non di mi may kadi joni musique ko musique changement ko musique wadde ko musique ani ko mala ngol ngoy musique parce que ta jokki musique ada wonde ko say a forti wonda jokkinde hinde ma hare wori ko de changement non ou bien joni ko de changement non musique sanji ambu sanji sanzani lambus wana wata gongol la bengo wata gongol lay famu rek awa tung awa jo registre numéro téléphone affiche samu dan no affiche ko numéro téléphone 78 116 82 38 yewde den hande e groupe jamaïcain hande non ko positif ka positive boy hande no wodi question ji bidi do wade handara mane do andugol ala wo ka adu ben kan do andu kadi wore kadi ko be landi atanka artiste be jodi be do e Dakar parce que ta woni kala ko watane ndale ko andu ko no watta mo fami ala sanne no wana sede madina wulale Grand Dakar sanne no kadi wana Grand Alpha do e Malika kankadi be darden Jama TV en direct Jama TV ala sanne ndale kala wono kala connecté don ndade Jama TV hande da man invité bana ndawar ma vraiment kambe kadi ko pay que jodi ko do e Dakar base do e wadi affaire musical affaire musique affaire meeting ko kitir guiné ngom to ke neddo kadi kala mo wata dum don so fuddi ke wonde ngandi no wela mo encouragement waltudam ta watta ko encouragement to namo bata da lema kon publiamo fino yara kono buino do dali so woni me fokti yago be na lamzo no wadde sof lamzo no rewi menen men watta lamzo quoi afami joni régie de way après yago dare image on artenge mabbe parce que do ngandi adna ko sabu la ko sabu ka régie la Mr Boy Lamzo dollar dal vraiment ngoy clipon da no laba na fode extraordinaire clipon mais andi tun ko sikki ko lay on no ko lil boss wada do bole dundo ga wala ko mo rewe dundo sanu big sanu wala ko big sanu no andi big sanu wodi on ko DJ jo wonno joni o wada clip joni ka moy wonno radio to radio hon te wonno comment dire Africa c'est to wonno musique ko big sanu ka big sanu jono mashallah nani no odo moy odo vraiment sikay ko lil boss yi mo ne ko non ani kay en faut que en kay guiné be non normal guiné joni woddu wa wondo do kanga dara ko affaire image ko lada andari wana menen télé on do mais yo menen kam me wada clipaji bus andari wana clipaji boma do bus ko télé Jama TV filmé dun no a fami mais wana du don wadi do no fodi no laba fami mi arte mon wana di image di o ko image ko non zugol do wana fi affaire rewben affaire lienji din on hebata pour lengue non wala rewbe ngay on ci do wadde emi on wade on lando te rewbe ci wadde mabbe o fen wala to inno e bare bada non mais lando be parce que andi émission yomba quoi parce que da way wadde do goddo en fait ara mako ben hila kadi e ka be il faut lando da mo taw sey drage tambo quoi e ka wala lando mako ben kadi e ka est ce que no way wonde kadi quoi joni andi wona mabbe wona burido inna e biddom debbo bokata en parce que yara yoni boni walla hande on ya lando don non o ven ngaray ko en tum ko kanko yata halde mabbe non il faut men lando mo taw men lando mena be defa la wada men dum do est-ce que fami pose mo question après men jendi to mo après ko wi me o walla o be go ina bo men lando mo be ambe e ka per men ok ala problème parce que non hare on de plateau de yado ngi denga mo ko men walla o ven kanko arto inna on kanyu non si me woni mo kay kanko dum no woni o yoti de mo do mako ben kadi quoi en fait o ya kadi so mo be jabi après wara wol na mais si be jabal kadi no mo be acceptare kadi quoi parce que andi ko dum borata arranger de kadi o suudo wara wada kadi après ara mo be hila en fait o ma kero yande kadi problème yeso kadi quoi
ok o waɗa 78 116 82 38 wawa yettugol groupe jamaïcain min tan nani parce que groupe jamaïcain wi ha waɗa créa waɗa ɗum ɗon quoi o nodda ɗum ɗon noddanima téléphone o yewdege mabɓe fansib makko ɓe haare fansib mabɓe wonɓe ɗo e Dakar ɓen Grand Dakar sikki sikka walla ko Grand Dakar ka wa Grand Dakar hangen tawi mom Grand Dakar ɗuɗi arsiɓe wona jinna musique goɗɗo gonɗo ɓe nama jinna musique oɗon kan kadi ko Grand Dakar o woni to gandi mo ga Grand Dakar ha Grand Dakar ɗum yimoɓe de ok tawi mi landike ɗum noon parce que woodi buyɗo woni image ji buyɗo no annile ko Facebook walla no annile ko YouTube ko sabu ɗin probléme ɗi ɗon heɓata e ƴet joni to ina kañum nene mum jaabi Allah ba mum jaabi yaw juuɗon makko ɓe yiya ɗum noon ɓe faala adde ko arti joni probléme a faami par ce que ɗum buy mi nani ko waɗi mi yi kadi ko waɗi a faami ko no waɗi kala hunde nde jokkata nde wata jaaɓu ko alana wonana bonnana ma e hunde en quoi a faami haare koko wattendo ko onon tun ka onon tun wonande kérékol ɗum walla no woɗin ɓe ɓawa ɗum wallitagol ɓe walla kon non musique mom no ɗon ɗo mi wallitade kadi quoi ono King Jo on mi wallitade affaire on kadi ay andi financement on ko manager big manager USP mo wande ko télé won ɗon haɓe ɗum andi ɗo min Lamzo la wadde mi ala ko wallitola exact mi fewti mi woli ɗo mi anda yimɓe ñoo noddu télé ñana Lamzo lan falama waltagol est ce que a faami hettele mono ala hetteke mono ala gol noon buy are ɗo waɗa émission ha para ɓe hoɗa ɓe ñana Lamzo kaari no di men andi no woodi buy nane plan winna si hirgana ɓaawa hirgo reedu est ce que a faami ko leggal ɓooye mayo mba wonta noora faami ɗo ko télé ar ɗon si yawani télé o ngadi andande ko wallidiral halda so landa wata waɗi hésité ko ni so woodi ala wonɗo ɓaawa mo woɓɓe go hiita ko watton kon vraiment ɓi image o mbiya feere no laaɓa janga ɓe noddante mo ɓe noga ko ono gollirta hinnoɓe ko ni gollirta o ga donc kadi ɗum gonga awa no andi awa joni min faala ɗo e nannugol ɗon voix mo gon seeɗa ko trista on to suku may ok aca wala ka midi ton kadi dewi o miɗo miijo fimma ɓerɗe ande no wulla fimma gondi andi no jubba fimma dewi o no mi heɓa tawa maɗa mi daɗi mi tawi e mi heɓa tawa maɗa eɓe hiɗa he ko wonde tenko siko sabu maɓe siida min e ma en wondata sago maɓɓe koyen sonjotun wota hettoɓe giɗo siko sagan e wonda ñande o wanene ɓiɗɗo emi dankotoma mimi fodima ɗum ɗon iwtata kaɓerde wonɗa giɗo way voilà voilà merci on nani voix on vraiment mi dankotoma ko ɓerde wonɗa iɗon andi peeji no woodi peeji ɗi no waɗi peeji gonga ara fa bije peeji ɗi no waɗi peeji ka yo nanani peeji ɗi no waɗi peeji ko non ko ɗum ɗon ko on pula ɗon ko lugguɗo noon joni noon andi ɗum ɗon ko ma wole fimon musique on ko on inni ko année fin 2020 2018 foti ɗon fin 2002 nani 2022 2022 ka ɗi woni inɗo 2002 are mi anda are ko mami darto waɗa nandi ko ñamo ñiiri feggoto quoi non non feggoto ko nani 2002 hande 2002 hande ko dobi jelu taw faamu rek faamu rek 2002 hande ko fisiki ɗum ko 13 ans wonta le 14 ans andi no juuti de ok comment dire tant que oɗon ki inene mista tanka mista jamanu walla ma mista ko an on surno ɗon ko an créé mo hoorema walla ko jaman créé mo walla a heedi tun ina e ɓinna mista rek en fait comme no wira noon quoi on surno no wata wiide ko surprise jonniramo quoi en fait ko an jonnama walla kan suuɓima tun non komi jonnamo quoi a jonnamo par ce que avant que mi wonno avant de mi hewtiɗo ɗo hande en fait omo mi wondu ko copain jan jonnonamo quoi en fait mi bokkuduno groupe tawi kanko jullan on sirno ɗon quoi joni sirno andi sirno no woodi ko woodi sabbo ha sirno on jonneɗa sirno ka ba caméra on to no woodi sabbo ko waɗa ha jof ko waɗa jonne woodi sabbo mo waɗi an o jonni lammo joni on sabbo noon sabbo par ce que groupe momi wonno par ce que mi daari sirno mi heɓali sirno quoi par ce que sirno mo law tawa no woodi waɗɗon sirno ɗon quoi ka fammi après mi tawno comme gollirta toon affaire yo noon tawi lan faala sirno e ka mi lando ni e ka
après mi landimo après o no okay ala problème o joni lan o sirno ɗon ka parce que Mr Boy wa joni ko non woni Mr Boy tigi Mr Boy on mom e olof pono andi boy non ko anglais non anglais wa ɗum ko pay gun ko amin ko mi andi kon quoi joni Mr on ko ay ka Mr mom no comme ça ɗum bono ni rek mais arema ala problème ok voilà haray teg artiste ɓe ko gonga vraiment hunde kala nde hokkitida e mum min Lamzo la ngandi ko sabone min DJ Lamzo a faami kala sirnoma nde ƴetta waɗa ƴettugol ma woni ɗo woni nokku goo wakkilo anda sirno ko ɗum waɗi a faami ka ok inde ma tigi ko on noon min inen tigi ko Alpha Oumar Ba quoi Alpha Oumar Ba ka yette bajo an kadi min danen ko Mamadou Ba sirno Beni Ba Beni Ba an kadi baba fo quoi Beni on ko non Beni an kadi Beni ɗum ɗon ko ya ko barki rek quoi barki Beni ɓiɗɗo marɗo barki quoi l'enfant de Beni wala Beni Ba Beni Ba Beni Ba ke l'enfant de Beni no wodi no wodi kim la tete lande wande ko mi wondo de ina ko wodi do yo fi mama fi nek wa fi leler nan laba poyon ko mi wujirunde je bala joni yo mi wujirunde je bala joli musique musique on ko combien de personnes ko 3 woni ko yimɓe do ka comme 3 personnes ok musique mi arte mo no kadi tant que 3 artistes fi gonga himi gon wadi graw no waddeti non diw ko do biro ko himgol ko biro ko wattagol ko estadu jom ha non kadi way no non kadi ko moytagol e dum non tenti non himi do be tato be fuddude dum kono heeditaake fo kono yoni din piiji don o jattila ko jondo o jattila o no buri wattagol wadi himgol ko dum wadata yimbe buy min taw non kadi onon kadi ko moyto dum non on faami ga yimbe yawbe dal visage ko faala kon wadi ko berto mayna yahay min ko mi areno do ko mi wonde no e gido mi yara o sonyalan bije mi dal go do fo ha hande mi wuti do andu kala woni de gomdane nga wakkale fi mere sa wakkala ki fi mere wadane ko confiance ko berna ma yata are no heddi seda hare wayno do ko 78 116 82 38 yodi donc e groupe jamaïcain e Mr Boy o faami hare hande kene nga mabbe woni made invité do hare goddo nadi ko ligne allo assalamu alaikum alaikum salam inde nge yetorne non dame on Adara signor ka ko Medina Adara boy l'enfant de Koundala ça va nani ça va beti le tigido na min no ilang kilim no utalando bilala ngobi do ilo ok na yente ni sama golle ji mai na foti na baba wallahi merci Adara boy yalla ci ko mel balle amin voilà donc ko ni do ande la mari invité be do ande ko ni na dai image mabbe on ay kilim mabbe on ko ni na ta do an kade en fait invité men donc de na bienvenue comme de mabbe le foti na baba tellement que le travail qui paye avant tout d'abord wallahi de na bien du courage wata be jenta goto go ci be jokka golle mabbe donc hande ça y tout ça c'est le travail be jodi plateau mandanda hoyma wana mo kala wata jolade don ko golle mabbe den non wallahi de ne wedi golle mabbe den do wakilo landi ta hande ko golle mabbe do wata be yobuda ay ko dum mi halle be jodi an ko ni minni be par exemple andi himoɓe tato andi buyinnayi ko oɗo ɓe rogo wattagol ko oɗo ɓe tegi piton afan ko oɗo ko ɗum waddata yimɓe sikki himoɓe buy tato yaade ɓe kala gandi lami jottinoɗo yimoɓe tato la gandi ko ɗum waddi ɓe ha ɓe tasari joni luddi ɗiɗo ludde goto non min kono conceto ɓen côté ɗon wata hay goto yi hoore mum quoi ɓeyde fois ma on seeɗa gonga ene ni en no ɗuyɗi goloro no buma wodi yimude no buma wodi yimude buma ko wattagol wakkilo to ma jokka golle ma den wallahi ko ɗum ɗo woni ko solution ga aya toujours kadi andintina la mi fa kala wonno wajantade sawdo ɗo aya samedi kate wa kunda waja noddutuma ñaani ok merci ɗum no ɗum ɗon ko walantede ƴettede ɗum tan noon merci Adara boy ok merci beaucoup DJ Baye ok sama de waɗaɓe peelando andi ɗo ɗa waɗa publicité ɗo kama famodiri yo ok merci ok on nani ko woni ko sikki koye min kadi koye ɗum no mi anno haalangol on ɗo joni ka neɗɗo hiɗɗo ma on tigi tigi koye ɗum conseillé ma jiidi
fi yoro ni kalam so no wat la wati tonti la badi wala ye ko salon dole men fodata mo kala so ni hore mum inna ko peti no buri la dar ma men senda mon kam mi musique min kam min la be ménage mo yakay ka ok comment dire Bini. joni aray comment dire DJ may non dare non moto iPhone wala moto goddo go ni après arte nga 3 de invité goddo go ari ta ko ligne eten taw ko ligne taw ok may dare non moto goddo go c'est wala arte musique adu image mabbe ngada na den wa voilà may dare non moto iPhone wala moto dal godde mum arte ko plateau mais arte 250 DJ Lamzo famille ga ta merci son morceau iPhone berne ande fenani lang no andi vraiment iPhone kankadi hanke tul la ka so mor go la andi ka bo go mo bede ko wala manako wala manako wala la andi ka woro himo mum andi sa ko sabon be jir lan hara jebbe goddo go ligne assalamu alaikum Waalaikum salam. ene ngi toni non deme ngonto Ibrahima depuis Medina ok ko mbe mo kanta do ok avant mais iPhone vraiment oui kanko mo mari pour concert man ko Belgique man ko France ko le 29 ko samdiaro do iPhone vraiment ay o wala tour amna foto wato joro gira do abbe rek esprit on lutale haray invité jogo yewti haray ma moy ngol mo assalamu alaikum wa ma ati dama yoro da téléspectateur ben men da ko Jama TV ben voilà prétendre ko inde man e ko nyamo ati ok are kadi la yuri jama fop accala e goto kadi quoi surtout wonɓe ƴettuɓe tamu jooɗo dara en ɗo kadi hara meɗen weltaniɓe weltanoriɓe kadi doole kadi quoi donc in sirno dal ko Lamzo quoi Lamzo mon toma Lamzo hara kadi ɗe weltani surtout ƴettaɓe tamu dara en ɗo kadi ɓen kadi quoi souvent hara ɗe weltaniɓe quoi voilà haray kankadi ko Lamzo mo ko groupe jamaïcain positive boy on piala do simbiatore positive boy on piala simbiato do positive boy are ko kam ko be 3 personnes ko be 3 éléments vraiment oyi image on nanen are image nanen oyi me kanko no ke image andi platon ko ma wana be hamre be nata be yalta ko no wata won gol mi wayno ko Lamzo c'est la première fois da war gol ande c'est la première fois d'inviter télé non Jama TV ga oui c'est première fois de oui Lamzo ko wano non ko sabon wadi adan nadda music ko sabon mi nadi music sabon duda fanda kadi quoi parce que depuis pay kon quoi parce que andi wonde mo si Allah wadi ko berne ma goto ata kadi tude kadi quoi souvent comme ça non tin woni comme konti wonno pay kon quoi wadi dum non ka berne mum kala konti yeyi ñun cioto yeyi ha andi ko yawita dal dum an to quoi ko non woni ka bernde on ti anon TV on dorini kadi quoi ok joni music ko fi resi ko nad ma music walla ko fi jube nad ma music walla ko fi bakay do ano andi woni buy do are ko fi inu wa la fala ko go do mariama do aka wala do ko sabu nad be music ko sabu no an yada no andi kadi woni ndi yuda wono mari sabu quoi mi accetane na jarane jodi lagine mi araga min na mi wadira piwun digi debbo to mom sakkitoto jombugol donc kala ko yida konti wadi o donc are ko fino hebira goddum wallitoro fami mum on kadi fam tun kadi parce que mo kala no yeri darnugol kadi ko mum quoi e laaki arugol jodo daru puynang dum non kadi ala sansi quoi jonde dal sala di ko binte mala barke voilà sadamari di himoda hima aja kay mum ala samina wana Fatima Grand Yoff e don e Aïssa Grand Yoff donc e jajangen donc andi jajangam ke tamne foto na sede be Grand Yoff be dale ngatiala goto hara ware ko 78 116 82 38 wa men dugol men hande de mari invité be do andi vraiment boyo kadi ko marbe talent vraiment ko batte ko no fotno laba o yika hade do andi nyando nyande ko piji ko kadi ko nyande fini to de mari invité be wanda dawra ma vraiment ko kesobe hankin o yemi to nyifeji do din vraiment di laba di futande kadi émission mo ndi mundo la andi wana babira men ene njida men e kala waado wala gon dara Jama TV men weltani on digi man do Oumar Grand Dakar do King Salaman e DJ Boss DJ Yaya DJ Rodigi samina be foto na sen sa ngatiala goto wana Adara Junior kangari yalti do joni wana be kundara be nda ngatiala goto wana Sousay Mr Longford pay kum fulawa e ngatiala goto dali kala on kala be koneti no darde Jama TV dal ko fi fop ana fi menen tun haray men fala wobbe ni do fana ngol famo ngon freestyle on diro o jabita o jabo il faut que dino heba haare no burno foto ko bitte heba do men wani bitala la bay ma hen do mi dara ok
Okay, don't get it. No mi dai na tama, olo de mi fenan tama. No mi wata unude, Baoma. mi wata unude, te ya mi sutima. No mi fenantama. Te andu mi wotima. Olola mimi sonjatama. Mimi mommi woti. Gigol ma mimi suti. Aisi be woli. Esbe woli ko antu. Ndeysaan voilà merci on nani voix maɓɓe ni vraiment ɓe mari donc ane musique ko affaire love to watta walla ko affaire on ni non No ko ɗum de façon ko polyvalent kadi quoi. bitti toon no ton dimbo toon no ton e kono ko love ɗum are no Ay. No ko polyvalent. ko polyvalent ga awa ok rap. mi wawama ɗon jonnugol ɗon parole han kadi wawa salmingol berɓe adduɗa gaɓe wawa kadi wawen kono ɓe émission o andi faamu ko kala ko 30 min gonga ceerno coppi ay ga cappuɗa babaji on kañum no andi kanka mo reeni ɓay noon waɗi pijigo buylande ɓawi mo dari ɗo mais ama on ɗi wol landagol on ɗi kono garawol moƴƴay ko la première fois ɗo gadde an kadi moƴƴay kadi haɗa macce ma ɗum wawa salmingol ɓe wonduda mum wawa waytogol. Ok, are toujours na weltani on ɓe darde ɓe na weltani Jama TV golle maɓɓe ɗe no laabi no laaɓa ara jamaji ɗin fof no weltani ɓe saabu ko woni waɗande arsuɓe Sénégal ɗo ɓen hewɓe ala wadde ɗum kadi Jama TV moom ɓe gollude moƴƴi noon ko foti wona seeɗa ara na weltani kadi ono ɗan télé an koto an Ibrahima on ɗon e darmi wandi fende on no darden kadi ana weltani ɓe fof maɓɓe Junior Fouta Ablaye e fof maɓɓe nan salmina ɓe hiroɓe boyero e fof maɓɓe nan hiroɓe e manajo USB kadi na weltanimo kadi sa yi hande kadi mi hewti ɗo kadi ko saabu makko kadi saabu kankadi o fawtake kadi ay kalmantin ko watte kadi kankadi mo dari fi mum kadi o jooɗaki kadi voilà merci an kadi mi arta e ma wawa salmihirogol jama wawa wayno parce no 23h15 te ko 23h30 to landugol an kadi mo wawa Ok, comme no inniri noon quoi are meɗen salmini ɓe kontiɗo ɓen fof kadi quoi parce que c'est la famille quoi jamaïcain fof dal kadi quoi e muktaru kadi quoi. allo assalamu aleykum Waaleykum salam DJ Lamzo. way grand haali giɗoma iminen yettone no noddamen on to Ko tawi ko ma ko l'enfant de Malinda. l'enfant de Malinda Awayino. Malinda honte Malinda ko boowe walla dunkira walla kowli walla honto Awayino kowli. Malinda gumambel ley gumambel dow Gira ya xam nga ko de. man xam naa foofu yëpp Naaj ko woni no walde. alhamdulillah ko mbam wa daw kangol ɗon ko émission ɗo Awa naaj ko kowli tan. ça va nani ça va meɗen e jam Awara weltanama de parce que fiji men ɗum no foti no laɓa kadi. wallahi merci frère haɗa ko fimo Wuro kadi ɓe wonduɗa ɗon dara ɓe weltana ka tigi wallahi merci o nani ɓe hiwrede ok are kanka mi weltana vrai ara ɗum encourage a golleji ɗin ɗo a faami ga voilà satisfaction. ok merci beaucoup ok grand Ok moɗo merci ara mi jour noon tin weltanon kadi programme ji ɗin quoi. mais weltike moƴƴa voilà Merci wa. ok DJ voilà mi arta e ma wawa ɗo exact taw ko no woni métier ma taw an harana musique on tum Mi waɗoray menuisier on dal woni métier ɗen quoi. menuisier woni métier ɗen an kadi no mi métier ɗen ko coiffure kadi quoi coiffure wangal coiffure wangal kontin woni ko menuisier on woni métier ɗen e andi kadi souvent ɓiɗɗo gorko mom normalement a doaka yude an a waɗa piyu gotu min ɗo ko cak mi wadda cak ɓiɗɗo gorko mom sa yalti normalement a doaka joɗade inna ko musique ko tun haɓoto ɓuuɗe musique ɓuuɗi ko ñamdude yombade woɓɓene no ɓuuɗi ɗo hay kaseta ɓeɓa hay yawo no tawde a courage aki kadi quoi sa courage ke a waɗi ɓerde courage ɗa il faut que heɓa wonde ɓawla gandi majji no ɗum ɗon kadi ko ɗen fof DJ artiste fof ko gotum ça fait fayre ko gotum nani ko bulo ko gon kemjo kente ko bulore nde bulore nde l'essentiel wakkilare nden quoi ok may ngaccita ma samna jama wawa wayntogol ok kadi are mi weltanike jamma o dara ɓe chaque jour ɓen noon kadi haray no weltana doole kadi quoi
Are ko ɗum ɗo. Ok, merci. On ala bébé fut ko ngay fu say mum. Seri Mariama, seri Buta. No bébé on yabba ɓura seeɗa quoi fewn ɗo mom ko golle ɗen taw kadi quoi. Awarezi pertanda non fittidim Kimjo pojo gon waɗi kilimo sakti yaltingol ɗe balɗo mi sikki Kimjo fittidim pojo gon pojo ɗom sus mi anda pojo mela gandi pojo mbay onon kadi vraiment o tegi ke biton seeɗa quoi Balak Ziz Balak Ziz ko ɓeeɗa coñtini ɗon ga Balak Ziz mi anda ko coñti yedda mana ko yedda ko nula gandi ɗum ɗon o waɗi ke dal haray pété ko yi ko minga maɓɓe hannde wonno invité kamɓe mbanno artiste invité vraiment pété koɓe 3 personnes ɓe mari groupe anda équipe wonɓe ɓaawo posugoɓe ko min taw dali golle ɗen waɗe ɗum kono golle ɗen arta toon waɗugol heeso taw bala musique on parce que ko golle ɗe woni fi musique on haray mayndaren Mr Kimjo e Beles manda ko Beles manda ko honno ko fima harimi walotako vraiment ngoyi Kimjo vraiment clip ɗo ça fait ay on alta e mois gilaw yalti vraiment Kimjo boy bi ɗin ko wara jappale hamdene boy bi vraiment c'est extraordinaire mo mari voix mo mari dali mo mari talent dali be dingo mashallah haray o yi clip makko ngare nate ko page makko ɗon abonné partage o lien on wandi Kimjo mo vraiment ko watta ko no fotno laba haray ɗon han saminen noon kadi wona wonɓe dargol ɓe o say men ɗo wona séréji ɗi dal fo en gaccala e goto wona Mama Sari 3 en gaccal ɓe kamɓe kadi wona dali wona ɓe kundara ɓen ɓe termese ɓen en accala e goto wona président fédération kundara wona Mr Ɓoy Dunduji président Ɓoy Dunduji kamɓe kadi gaccala ɓe hay ɗo wona Lamine Touré ley konen kamɓe kadi sannen fotona seeɗa wona koto sodi ɗon e kubiya samminen dali ɓe termese ɓen ha ɓe lambagol ɓen ɗon ha ɓe hima e ɓe ha ñeela kamɓe kadi samminen fota e invité feƴƴiɗo mo wannoɗen invité passé Boy Thier ñeela kankadi samminen mo fota wona seeɗa woni kadi Mr Boy Thier ñela kankadi mo wadde Kimjo fitiri kono ngu woni peti andi neɗɗo so woni Afrique heɓugol petoy koye immi petoy koye parce que an kadi hoɓɓe go reyma immima mais buyno ɗo himay tun heɓa ɗo image wona dar wona hoɓɓe goyno ga hoɓɓe go sitre ɓeyna kamɓe watta fitiri paygol ko ganda e foyi fami wona paygol ko gandana warma waɗa clip goto waɗa son goto non min DJ Lamzo mi nanti inde seeɗa la wonde DJ jo mandawar ma nanta inde mi immi ngoɗon kankadi mi towna oɗo mi anda war mon kankadi mi wallitomo fino yaara mais buy jaɓa innugol kañum komin tu yata anga yata ten noon labaka pedingum dal Kimjo dal vraiment noon yargo ni e immigo pedoy koy koni affaire o yarata kankadi ne heɓata ani sa añanali goɗɗo Allah añantama sa añanimo mama sikka ko hoorema añanda haray famu ɗon haray ndeɓata wawen wayntogol ɗo gandi 23 heures ina ɗo 21 ko 23 heures 15 30 duwaɗen firmugol ɗo gandi vraiment hande émission on labama foti yo jama on natu nodda 78 106 82 38 tous les mardis koni waɗirta tous les mardis koni waɗirta invité ɓe kesoɓe samedi noon aro no eɗen mbaɗa invité ji mannoɗa warma ko MC Boy MC BB 24 dal samedi aro ɗo kenen e makko wadda invité bojo kamɓe kadi ko Kerma Sara ɓe woni kamɓe kadi gandi moylo ƴetta goɗɗo ko téléphone allo assalamu aleykum allo assalamu aleykum sali alhamdulillah ça va bien alhamdulillah inde nenge toon ene nodda men on ɗo waaw mbe nodda Grand Dakar ñaartali waaw e dala garanga neɓo seeɗa hande ene groupe Jamaïque wonnoɗo ɓe Grand Dakar hande Grand Dakar kono aytino ko artiste ɓe gonnon quoi billahi wallahi ko ɗum waɗi seeɗa quoi ay ka waaw so miɗo famdinaɓe ko kamɓe kadi courage quoi billahi ko honno jooɗi yiyata artiste maɓɓe en tant que artiste ma ko honno wattaɓe encouragé o ko honno waɗantaɓe encouragé o e maɓɓe non ko ɗo wakkilo ɓeyda courage par ce que ko wiyta komi nani quoi waaw haare an ko élément ɓen tawaɗa o fen koye ministre ji ɗin organisation ɓen tawaɗa walla ko honnin tawaɗa an e maɓɓe hoɓɓe an koye honnin ka honnumɓe maɓɓe an ka président maɓɓe walla ka honnumɓe maɓɓe min komi fans maɓɓe an ka woni président fans maɓɓe on ka président fans maɓɓe on ka régi haray mayin ɗo gandi ko élément jo fansi jo goto naati ɗo e noddugo kankadi vraiment mo hiddiɓe koɓe watta kon kono musique o noon il faut que heɓa équipe pousoɓe ɓa fiya yaaru heeso naɗum kay fiya ndaaru ɓe puusama tun yejjita puusnoɓe ma ɓen andita woɓɓe goɓe andi paquet artiste no ewa DJ te ɗino min ko man haray way gaƴeto goɗɗo go ligne allo assalamu aleykum salam allo inen en toon hina noon damen on to ça va alhamdoulillahi frère no marché jantuɗo noon damen on to inen en e torne mi haali kayde nde Medina
Medina ri combien? Di 33 angle 6. Ri 33 angle 6. Yeah. Ko mbe mo kanta don ko émission DJ Lamzo 224. Ko son SPD ni pala. Star Petit Boy. Song SR Petit Boy. Foro nyama kala. Song SR Petit Boy ga. Ala problème sala jamne wala song SR Petit Boy majidi. Ok, voilà, merci. Voilà, kankadi ko Medina woni be noddude partout telo ndano partout no Guinée Bissau no Gambie no Sierra Leone acala e goto haray main registra Paris don main prépare lon son en toration Star Petit Boy wade ngono moto après arten ko plateau mi arti 250 do ngande émission ngone da yette ba quoi yette ba be ndudno do mais ne da yette ba regi c'est Paris do adum ha goto anyata dum ma do ngandi jango gangadi arve makko do e Dakar airport jas wattani be mari conseil do le 29 kanko e arafa DJ a fetu ka mayo non a jawdu ka mi do fala aybe keso be rawani be ngalla mettude du ngaray ko jango kam kay bari arrivé ma be Guinée be ara ka airport jas haray donc préparer le 29 douta sec ara wa wonno ko entrée ko 5000 francs VIP ci ko 10000 ka VIP ko 10000 are wadon be compagnie do ngandi Mr Badiane kankadi mashallah kala ko site wadi dum o e do ngande moƴƴe dum non hare vala saminen do wana dali yaltobe do ben jodi ben kambe kadi vraiment woyi peddo ko no mari talent ko watta ko no foti no laba peddo ko minna be décourage rek groupe jamaïcain watta be santu dum don watta be santu kala be jokkonde mum affaire ko sabu anna ko sabla ko sabu hare do wando ko 78 116 82 38 Aïssa da wayno to golde ayka noddu ayka hare dal émission ko fi mon fi kala wono dargol Jama TV dal mar tous les mardis mari invité be kesobe tous les samedis de mari invité be kesobe ñande fini to kesobe rek kesobe ala na kiddobe men hacciti be don kon ko arafa DJ wadi kon hada ki régie mayndar rek son Star Petit Boy on ka arten après wade awa har jetten godda ko ligne taw allo assalamu alaikum assalamu alaikum Allo, comment vas-tu? Dans mes jambes? Janto alhamdulillah Mawdo. Comment vas-tu? Dans mes jambes? Alhamdulillah, bude télé. Il faut 200 télé là. Ah, nani fanan dajane. No way menen Ide hiro donc hiro préfecture men on taw Touba quoi. Ah, Touba Bagadaji. Ayo, ndo hiro donc Billy Boy Bila Jamba. Amadou Ba commanderait avec moi quoi. Amadou Ba. Hira de grand jono waltuna quoi. Wallahi grand ko onte Touba won ko mo. Min ko Malinda ni ka non quoi. Onte Malinda Kowli walla Malinda Voilà c'est ça Malinda Kowli ko am de hiro président ko Gadrisi. Ah Gadrisi Ouais, min ko Malinda Kowli ni ka non quoi. Ok grand wala jaka ko enen sibbe on jaka grand. Encore compter ko mo musido. Mi gari ko to mi jangi ko non ma ta ngam ko tembari ko to mi jangi dunkire mi jangi. Dunkire non. Ok joni la numéro de téléphone après jotto la non. Voilà, merci grand. Voilà ko banano voilà merci be Malinda ben ko to mi jangi mais non vraiment ay ko non ko enen on fo ko gotum adna ko sabla ko sabu haray waje to do numéro de téléphone on 70 commander 70 324 51 12 70 324 51 12 ko do numéro WhatsApp on voilà jete ko ligne kadi allo assalamu alaikum. Alaikum salam. Enen ngay to ni non dame on to Wakam cité avion wala cité kër góor gi wala onto pharmacie Mamel cité avion ko jaaja ni Fatima ni ko Fatimata Bissau awa donc ko mo kanta do na hokkata do Fatimata Bari to kotama ombo mi hokkata do Rabi Garan Dakar e modi makko Aliou Bari wokkani be Garan Dakar ho ta ko to ngafal jay quoi awa be Wakam do kadi fo mi hokkani Salija dani non telen ko Wakam do woni na dani Jama TV ko Wakam do woni ko don de mi dum be wi la ko Wakam mi non boyan ko be Wakam do bo al kadro Wakam do
Boyan ko bel watam dar lam bisao. mene bawa ma don bawa P7 ton ko non bawa don me won. Ne mi so mo no yala mi wadda tu ko on tele tu minangata. Merci odo ko tele Guinée be won be do ben fi Guinée be ka ko nangala tak fejjata Guinée e ko fejjata Sénégal ande. Don no pati. Wallahi ko songa me on kata ma don. Boma ni sala. Boma ka don ngame mi non ay don ngama don DJ John do da wali mama don ala wel diga kanko. Ko boma tu sala la ho kana sali ja joma cheke nani. Meti joma cheke do ta wali fi boma rek ay lan ni. DJ Bella ba mi yari wodo hande. DJ Bella ko anke wonno do anki. Okay, on jarama bu nani. Merci. Jarama. Voilà, merci yara ko ni yarata o yi kan kadi ko Mr. Mboma do ta woli Mboma dum ngare menen DJ be ngame de welti tedi no esiraban. Tedi no esiraban no. Don na Mboma kay dum ga wol tum ka awala to men capture no men nadna ma dum don. Haray voilà, merci. Wona be man be nuddu be ngari jatan goddo ko ligne. Allo, assalamu alaikum. Alaikum salam. Ina ngeddo ni non deme ngonto. Garayof Aisa Garayof abuda tele ma on sera abuda tele on sera Garayof betina bobonko abuda tele on sera tele ma on voilà awkani do hombo tima Garayof e hombo Jan Salimatu e hombo DJ Lamzo merci beaucoup. Yami okane no morto ombo do. Songo mo kata ba. Ya para da sai fo Bernande fenani lango. Sai fo Bernande fenani ma. Ko sabo na da Bernande fa ma ara ngana ara no di goddo ma ara ko do wadi. Zimmi la bari. Okay, merci DJ. Merci. Merci. Ba habbi mono joni. Redi si mini metti to nga fama lan voilà merci Aisa do ngeti ma e Jan Salimatu haray merci voilà kam ga be noddi be fala di ñor bari do ngandi wani men di bende ayo awa may no dare morto ko ka darte ngo pala do men jetta ngo do ko ligne. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Ina ngay tole no dame ngonto. No dando marché Tillel. Onto. Abudi telema on koto telema on buita seda abudi telema on bawo buita mo wala komba mo kantado tatete ombo ombo kadi Seven, ok, merci, voilà, ready. Voilà, merci. Odo mom moy lol quoi. OK, voilà. Odo mi ane gete bajo ni la ina mo ko mo kenta wani lan tete sephone. Tete sephone ina wa ya dugol. Garan jalu ko manga bude sere na tega. Afami voilà, oui konon so noddi o wone correct. Ça va comme un cardio lan fala kanala odo morso hunde kari. Mais na wawo menen telimilo inno ngal men nodde ko men noddi o wan hare mo jaali voilà sannen no wandal be malina be dal be dunkire be don ha be kowli ha malina jowere ngatiala e goto wana don ha don ha himaya ha nyela ha dugun tunni mali wora dal ngatiala e goto gedde goddo ko li allo assalamu alaikum. Allo alaikum salam. Ina nge torno ina non dame ngonto Paga, Bobo Jina for namo kala. Gran ready, per namo kala, Bernana no namo kala. Manamo kala pagala ndani kwa kona ni hitraki da kuduwa. Big up, na welcome DJ. Big up. Ay Bobo, koni tabe Bobo yalti bedo joni, perché Bobo ngani ko groupe Jamaica kambe gadi. No keep up, welcome Jama TV. Ina big up, la mara mado, big up ato DJ Lamzo. Wallahi Bobo, ko to na men dal ko ni msiko ko affaire jettu da walla ni ko tel wonda. No, ni ayo la kasida la yo ali. La dara mado. Wallahi Bobo, wallahi ko fi mo ngani kenen ngom. Ayude billahi DJ Lamzo Mr. Mengama paka ka ok merci paka merci.
voilà ko ɓe woni namo kala ko ɓe nilan DJ Lamzo Mr Mengama men hitam men fijira baya ko kamɓe to nilan ɗum ɗo gam ka hima ilan di namo kala ko men kin kadi he DJ Lamzo Mr ñu dem haɗa ɗe way yodde ngal goɗɗo ko ligne allo assalamu aleykum allo assalamu aleykum inen guettone ene nodda men on to Gawndo Benna Tali Cité Bissab. Benna Tali Cité Bissab. On kaneɗo hombo Miɗo aɗo jiɗoɓe am ɓe tato. guiɗoɓe maɓe ɓe tato hombo Waɗa komo leluma waɗa leluma e hombo Mamma Saliou e yettaɓe dankoɓe ɓen fof ha ɗo Wakam ɗum e Alpha Tinjeji e an tijjiri an dariɗo ɗo. Ok, merci ok ko motomo kadi men on katama ɗon allo voilà merci kankadi mo maɗo nenen goɗoɓe dattoɓe kankadi o kaniɓe ɗon haaray ko noon affaire ɓe yarata haaray ɗo gandi émission on hewti ko wayntoɗen ɗo gandi voilà hande ɗamano invité ɓe andawarma vraiment kamɓe kadi ɓe waɗi ɗo ko foti ko labba min tapito ko waɗi courage haaray ɓe ginna on soni o yi ko welali on ga haaray ɓeɗen tori on yafe so yi kadi ko wela taw haaray ko noon men fajira ko hunde dali neɗɗo dali ko hakkudejo a timmataɗi fof mi wolle ɗo ko metti woɓɓe ko weeli woɓɓe kono affaire no yarata haaray min nan min gayntoren so wonama kala on haaray en samedi paridema 13h 14h30 à 15h30 kado ki samedi mardi 22h30 à 23h30 hande noon en feƴƴi 23h30 mais no lang andi kono noon kono niɓɓiro weldita haaray merci ciao maydaren morso wonama kala merci bonne nuit min noon kadi bonne fête.